Walaikum salam. Alman, tuvel. Mana damber? Damdeni. Atamu siso. Dok diberigo. Damdeni. Mana ko? No ko di disponible. Demi no ko di disponible. Ko ni de ganda ko kala jogi do disponible. Ay wul metti de yadu ndo wara ganno ma ka di disponible. Alman mana damber? Mana ko? Diberigo. Alman ya, ko kam te. Yedo tulidi. Coda bota. Ya. Fof de tan. Ya. Nande bu wul. Ba ma ko no wul de tan. De wadi mani? Wadi mani. Oron ngati hage non. Sabo mu heewi tago. Galleji sa malawo wa min anda yimbe ko be kala ko gon. Ndax mawdo ba ni no weddo kay no tere sugal firani. No heewi risk. Wadani ko bingalam no mi nawta dum farka mi nawta dum ñokolo ko ba no way wade ko mo ndate no ko seyelam non alman tule mbaday tambe mbaday gol mbaday ko dum tan jara na do ngaro hori wala horay bala hori mi toñe tan lay alman tule ne dam non wala ka seyelam mbaday tambe minut no mano bismillah nodur no man ko jam woni alhaali conférence ɗo e leegal ngal meeɗa wadde conférence amma jani mi dogino pulaye mi yeeyi pulaye mo Allah jarni kam ɗum jirlimi hay carte barkeel aɗan carte barkeel mbaɗa carte aɗa yeeyi carte nogal hay ɗum waɗi sababu waɗi yidde wadde conférence e leegal ngal hay goto tawtani kam hen a faami joni noon conférence o almami cuklel ko an jinmi pironɗa kam ga noon ka cuklel way gandal ma kam machallah gandal ma machallah wi dañanimo kono mbiɗe haro alradio an hande sa wi aɗa waɗa conférence aɗa suwo kam hen ina wawi taw gandalam tolli ɗon kono an a majjandi to balɗe ɗum mbi mbiɗa etta juma holko mbinɗa kam ka cukalel honnaɗo ɗon ala noon mbinɗa ɗa ka cukalel eyyi on ɗo cukalel noon on hono wawi wadde conférence ala armi haalama koye majjere gonnomi gandal kam darake cukalel darake mawɗo wande andi joni mi andi joni de fe andi mi andi joni noon ɓeyta wi noon gonnomi to ɗum gonmi ha joni mbarwana oɗo juma mama he ma koye juma mi waɗante campagne ay ñande wonde noon sa sohli hunde a waɗat démarche uji way wawa finde tan gara mbiya totte kam juma o juma ke ala campagne ala wasde campagne way aɗa andi ko tawi mbimam no jari campagne sahan so jari mom kaɓɓa radio ji alo a jangga alquran yimɓe ganda jangi alquran ani yimɓe cikkaɗa an a janggani alquran temin mbaɗani aɗa jangi alquran ardoto juma o an wayi ɗum hoto almami biyete no wiye kisma almami inde almami kisma min almami gandunomi ko Mouhamed Oumar Ousmane Aline ay kisma holon sahaba wiyeteno kisma sahaba kisma no waɗi hay min de meeɗanami sahaba kisma o jippoto kam juma ko mo jippoto conférence o noon kono no mbirmami ni min ƴetti décision am min jiiɗi mballa kam kisma kam arta e conférence o mi waɗani moom hay invitation an mbaɗ mi invité an janggana kam conférence o ndax kadi Koorka woni men won ganduɗa won comme majje Koorka ɓe poti ande ko Allah wiye Koorka gon wallana gon mais maintenant même ko Allah wi kon min no mbawi ni tampude o saaha Cheikh Ramadan kam ko lewru mo ganduɗa hono fotade lebbi hay goto ay bon sabu Allah subhanahu wa taala haali Qur'an wi Cheikh Ramadan allazi unzila fihi Qur'an hudan linnas wal bayyinat min al-huda wal furqan woman ala ko ɗum waɗa aɗa misikal no hono wiyete Makka misikal no won wuuro wiyete Nas ومن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وكبر الله على ما هداكم عندي قالوا ko haaltan ko hunde sellude Ramadan kam so tawi Allah rokkimo gandal seeɗa feccime kureji ma e balɗe ɗe a holliri sabu Allah subhanahu wa taala nanaɗo jooɗima sahabaɓe o wiɓe ɓurɗo yimɓe foof woni jannguɗo ha paari ina jangguira
kala jannguɗo a jangginani ina wayno ko jannguɗa ko ala ko zéro noon tagi wi hayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu ɓurɗo yimɓe fof kono jannguɗo qur'an ha pari ina janngina hay so wona qur'an jannguɗo hunde ha wawi ene foti janngina goɗɗo ha goɗɗo wawa hono mbaɗen mini sabu ko noon woni aduna ko non yaani noon mbanni mbiɗa welti e ko mbiɗa ko mami wat ko mbami ko ko conférence yewtide weltima mbaɗa anndi kam so Allah lamɗo deeɓi famde kam moom totta ko towdirta goro aɗa kam diine kam wawa yobde diine so wima aɗa yoɓa diine mi haalani gonga affaire wallude nde walla neɗɗo so andi hunde wallu yimɓe so normal min noon mbanmi min woto investir poulailler mbaɗa yeeye guertoɗe hay pooli mi yeeyi gila jaami ha gandu ɗum neɗɗo wawi hen wuurde mbaɗa walla yimɓe joni mi watti tottirde mo ɓoccoɗe yimɓene nde ɓoccoɗe aɗan ɗum fof ko balla eyi janggo inchallah an noon yimɓe gara ko hedde 17 heures way an tournament tan de 17 heures et demi 18 heures eyi ma ɓorno laafa de eyi ɓorno laafa eyi ɓorno laafa eyi mbaɗi noon memna kam waɗoɓe keesal ɓe sukaɓe waɗoɓe keesal ɓe yo laab keesal koorka yo laab ceccen jumle e ceeɗo alman jumle minema kono min mbaɗat tan o yiɗi martab nde tan omo heewi gandal noon wayno nde tan tugle fota yidde martaba ya o mayre de kunen nanguima mayede ceerno reeno on kam so ari janggo mi tottuma 3000 naata